bandiraɓe hoynade asman jarani pusodirde alaɗo yano artiɗo wonno ceerno dia are dow mon jiɗɗon koko laaɓi ceer ƴewgal biyetegal fertu jiya jogui ɗum ko goto o wiyete ko ceerno dia cohluɗa ko udditare yawde jokkodir e ceerno dia tongode makko ko 78 016 22 22 nden ko keeri ko jokkodir e ceerno dia haydara mematama cohluɗa ko nanede e aduna o jokkodir e ceerno dia jiɗɗa ko noɓanede patron ma walla ko way noon jokkodir e ceerno dia cohluɗa ko kayitaji jokkodir e ceerno dia mbo yiɗa nadde kaso jokkodir e ceerno dia joguiɗo caɗele ɗe banggue laamu jokkodir e ceerno dia tampinaɗo e golle mum jokkodir e ceerno dia embo safro dohom siti peñɗo e cuuɗiɗo mo hunduko mum addata hendu ndu welani jokkodir e ceerno dia gorko pamara doole banggue dewgal jokkodir e ceerno dia gorko jawɗo yiide hoore mum jokkodir e ceerno dia debbo donkuɗo dartade so tawi ruñima funnague jokkodir e ceerno dia bandiraɓe ceerno dia nane nder leydi sénégal ina humta haajuji tongode makko ko 78 016 22 22 Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Oso hali kungol ba ɗum ɗon kala wiima yamane waɗa ɗum ko irtande ko ceero irtande waɓaɗa cefɗi duɓi nayam nayo duɓi cettem cere karif Allah yimma babu koye weeɓani duɓi nayam nayo duɓi cettem cere karif Allah yimma babu koye weeɓani duɓi nayam nayo duɓi cettem cere karif Allah yimma babu koye weeɓani duɓi nayam nayo duɓi cettem cere karif Allah yimma babu koye weeɓani duɓi nayam nayo duɓi cettem cere karif Allah yimma babu koye weeɓani duɓi nayam nayo duɓi cettem cere karif Allah yimma babu koye weeɓani duɓi nayam nayo duɓi cettem cere karif Allah yimma babu koye weeɓani duɓi nayam nayo duɓi cettem cere karif Allah yimma babu koye weeɓani duɓi nayam nayo duɓi cettem cere karif Allah yimma babu koye weeɓani bab ceerno ɗesin ɗeɗɗude seeɗa Urga safdam duɓi nayam nayo duɓi cettem cere karif Allah yimma babu koye weeɓani duɓi nayam nayo duɓi cettem cere karif Allah yimma babu koye weeɓani duɓi nayam nayo an goto ne heddirama hajoji ɗum jowitade guiɗmaɗe ni puttiriɗa guiɗmaɗe goto ni heddi toon on woni men te on noon jiɗimi yo yaltu taf eyyi gotoira goto on manda hototo rewma guildar jor ko rewma o boyde ma de guildondade kurko guilma aynan baali walla beewuji nayi nayyi a ayno mbeew beyi gil gayne ndaade beyd miɗan gandelam ay gandelam wallahi kam gandelam peesi an ka gil ngande ndaade beewuji nden naate ma noon
nden wadde ma sok la ilaha illallah kono ma yaltude ande koya o rek amana yiilade koya o rek affaire o naatema kono ma yaltude moma yalti inchallah rabbi o tissini o waɗi o dojjiyim a ɗojji jonjon o dojji joni ko ɗojji ko wadde yaltinde jinno yaltat la ilaha illallah duɓi nayo duɓi cottam cere kadi ko Allah yumma babu koye weeɓani duɓi nayo duɓi cottam cere kadi ko Allah yumma babu koye weeɓani duɓi nayo duɓi cottam cere kadi ko Allah yumma babu koye weeɓani la ilaha illallah duɓi nayo duɓi cottam cere kadi ko Allah yumma babu koye weeɓani duɓi nayo duɓi cottam cere kadi ko Allah yumma babu koye weeɓani duɓi nayo duɓi cottam cere kadi ko Allah yumma babu koye weeɓani o kala ko won seytani inchallah rabbi mo rentum mo rento bidede hajjal sow ginni demgal hunu haydara wawnano ma haydara yitere kay yitere haydara babu wi alhamdulillahi rabbil alamin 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 duɓi nayo duɓi cottam cere kadi ko Allah yumma babu koye weeɓani duɓi nayo duɓi cottam cere kadi ko Allah yumma babu koye weeɓani duɓi nayo duɓi cottam cere kadi ko Allah yumma babu koye weeɓani fo yalti duɓi nayo ko ɓuuri koyno wonde bénéfice makko moom hay suhun dogno ɗum duuɓi caɓantati ma arta inchallah rabbi hay sukon fo arta inchallah rabbi fo arta baba ɓoy yiɗade sukon boy yiɗade ɓoy yiɗade sukon Allah ɗum seeɗa wala ca ɗum kay kew gande nden ɗo kanko terel mo jogui o ko terel gandel o jogui an terel nde ko fasnuji tati yo terel kanga sa jogui ni ko ha engrais rek ar to duyto eyyi kanko nag mo gandal o jogui mo gandal o jogui seytnuji jaggunom rek affaire o rek gandal jogui ma ar fo ma ar la ilaha illallah duɓi nayo duɓi cottam cere kadi ko Allah yumma babu koye weeɓani duɓi nayo duɓi cottam cere kadi ko Allah yumma babu koye weeɓani duɓi nayo waɗa hul duɓi cottam cere kadi ko Allah yumma babu koye weeɓani duɓi nayo duɓi cottam cere kadi ko Allah yumma babu koye weeɓani maar o lekkere ummiɗo ha Burkina yeehi inde la ilaha o yeehi inde yeehi Burkina yeehi wallahi kan gaari mawdi wallahi kan gaari mawdi paasi toon ayɗe mbayni paasi toon gandala paasi toon a ɓeni ɗon benni toon an min mi wonani e radio ji wone wullede walla télé an waaɓe ma gande ɓe eyyi onon gandat kam wallahi an wallahi mi ɗannuma an kam gandal gawri a jooɗake télé jooɗake radio wallahi mi jooɗake ay goto wullaki mo wulla kam te minen jiiɗa ɗum noon bo an minen hunde men fof ko less wonata wallahi ka joom gandal hunde men fof ko less kay less wallahi ko less ɗum Allah waɗi ko duɓi nayo duɓi cottam cere kadi ko Allah yumma babu koye weeɓani duɓi nayo duɓi cottam cere kadi ko Allah yumma babu koye weeɓani alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin komi cohluno ko fof gasi wallahi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin fof arti inchallah duɓi nayo duɓi cottam cere kadi ko Allah yumma babu koye weeɓani kala baɗinom kadi duɓi nayo kala baɗino ɗum kanko hay safar o yani a waɗa ɗum macce de non waɗi fof e sawi fof sawi kay woto duɓi nayo duɓi cottam cere kadi ko Allah yumma babu koye weeɓani duɓi nayo duɓi cottam cere kadi ko Allah yumma babu koye weeɓani duɓi nayo duɓi cottam cere kadi ko Allah yumma babu koye weeɓani duɓi nayo duɓi cottam cere kadi ko Allah yumma babu koye weeɓani duɓi nayo duɓi cottam cere kadi ko Allah yumma babu koye weeɓani duɓi nayo duɓi cottam cere kadi ko Allah yumma babu koye weeɓani bab non mi sabre ay bab cer filat
waaw. wuli kay trop. Nice. Betul? Jam dam ne wel non. Torop. Sama Ren ɓurta welde galle makko. So woni ɗo e aljanna tan ngoni. Sik dalla men heew bruit. Allah ko wadde en babiraat kewɗo haalda. Kewɗo pela e ñaaji. Allah wadde em kadi nenoraɗo gandaɗa hoore ma kala ko natɗa nen lijjiti ko gonɗa e dow mum. Vraiment so ɓari ɗo yede mi deƴat. Ɗum waɗi hannde spécialement hannde komi gara pour nalande so yiɗi boom mi walanma. en tout cas ɗum fof de koye ma heddi de. Seni joni a resino mi a takki ham sarama. Ɗum ɗo fof tawarama. Par ce que sa woni sarama a yiyata biri a yiyata lu haali. Voilà. Mais mi haalanma gueɗel gotel noon nokku fof ndesimami ɗo gonta e galle de mbeɗan mettawma non ana heƴanto to ko désordre ɓol ɓol woni galle Ijam ka an mbaɗa harani ɗoygol hamin o jamma fof mi ɗanaki min de mi ɗanimo kono hanki jamma min nani ɗo gulali hanki jamma anani mi won debbo tan mi huuli yaltude kono mbiɗen kam o gujjo naggat ɗo hanki jaari an nanani gojjini hanki holo hoto indama anani kawde o gujjo mbimami hanki mbiɗa andi kam jiiɗomo hande foof tawata ko mayɗo tan hanki omo fiya piggal mi yurmimo ni hanki gulal ɗiɗi nanɗa yo cabbi ɗi huɗo koye am ƴeew ayi ɓutani ala an ko hewno hanki jam jaari mi wona geeƴi aya min de ko Hamidou ɗe balɗe arano ɗo mbin ɗum mi sellani kadi mbiɗa yiɗi waɗan galle o fadduni o wima omo jogui ceerno walata ko hakkude lesdi asma hakkude Djibril en Mikail en Jarail en ko toon place ceerno o woni toon o wonata maɓe waɗa réunion i mbino wallame ceerno mi ɓandam welani o addi ɗo ceerno ɓe mbimi ɓe cafrata tan ko jamma minne kay ɗum ɓurnimi Hamidou en gari ɗo premier min kam cikkumi ma taw ko gotol tan haaƴi ɓe cirbimi ɗo looci a yiyani ñande pinmi ɗo tan meɗa aami tan meɗa korimi ɗo fin ɓe piimi ɗo cabbi ɓe mbi ko jinneji goni e am min cikkumi goonga barki Allah Hamidou so arno hande mi waɗatum ko médaille ɗon médaille maɗon tumomi billahi mi weltima ɓayde ka deedaɗo an kay an yo Hamidou ko reedaɓe joni noon jeeyi min hanti ƴeewomi ɗo karite mbaɗmi e ɓandu ñalmi foftade hay an jaltimi ɗo sees joɗimi ɗo damal galle tan ha jimi mbaɗa yagar ɓe gari ɓe mbi joni kalis mabɓe ɓe cohli naggam ɓe jeeya ha jangga ɓe jeeyi ɗum ni ceerno o so yi ɗum teppere nde ni foti e Sénégal teppere nde tan kon ƴetti koye territoire Sénégal diga ko heddi ponkol noon Nigéria naajo mo ganduɗa kalaldi gorko min man anda sinsagam hay dewgal ma hay gottinta mi jaɓata ɗum de dewgal man sinsagam hay gottinta e mbaɗa ɗum less tan ngal deeƴ aɗa anda dewgal less en dagui en tout cas min moom en jibmi tan so resi ham tako galle mon garanmi mi jooɗo sara yumma kala ko yiɗi mbeɗa waɗanam min ko ɗum tan jinmi mais jooɗo ɗo wala sens par ce que min ko ɗon jonnomi min goto kadi mi hurto kadi mi jottoga ɗum welani min jiɓtoyade nder galle mon mbiɗa yummandiri e bamma voilà so tawi en dañi suhaaɓe ɓe jiyattanirama ɓe haaɓe gonde mum mais ni non ni moom saharan tako weekend men garin sen jiiɗi wonde enen tan voilà mais après ko galle mon mbawatan wonde an ɗum ɓuranma ɗum ɓuran tan min kam haalde gom ɓuuri haalde fenani min ardema ɓuurni par ce que mbiɗa yiɗi tan so ɓari e galle ma jamma dañomo ɗo e sikkani sa ari galle men tawma dañton on jaam par ce que min somaɗi ɗo jaam ɓol dañen mi fijata mi jalat mi ñamat mi yarat nder huccidema tan ɗum tan woni aljanna inde tan huccidema ɗum tan woni kam aljanna min kam anda kam min ɓuuro ayni ɓiɗɗiɗi
biren kam an kam nokku fu enen fof koɗɗen to Allah ana ittere nder yimɓe tan bedda ele mo gonto parce que ala haydar fenitake ma an holko fenitema mi yiyan fof ko fenitema franchement ko non de ha mais joni ko adi fof ko heddi mbiyen nomi date mariage o to ƴettuɗo man kadi de parce que affaire o nan leela te mi yiɗi hankadi takkade sarama man ƴettata daɗo par ce que tawi a ala choix aussi ɗi ƴettanen date ko kalda hen comme mbimam ni rek depuis o baax ay date o si neyam heddino tawno ken mbaɗi ɗum enen réalité men enen babiraɓe men e neniraɓe men e kawraɓe men en jogui men keɗal kewgal ɗo ɗum woni kalkenen mbat fayde dewgal wayno daten wayni tintinden kamɓe jogui te kala ngarimi e bawam mbiɗa haala ɗum haala dat wiyata kam an muñ tan ko kencoɗa yaaru CS par ce que hunde il faut koreyi fof tawtore min wona ɗum haawi kam kaw an a betti kam de vraiment a betti kam an kaw so wonino tan ko joom watno ɗum ɗo sah ala probléme par ce que on kam mi andi ko kangaɗo hoore nde ala ndiyam Hamidou no heeɓi hey sukonomi an welta hen bébé Hamidou no heeɓi kala wallitira joom ko haalimo fof ko ɗum watta kono an kaw mawɗo poɗɗo no poɗɗani Hamidou hay sa daari comportement makko a andi tout ne va pas bien chez lui o sellani hakkille makko o mi anda fof to waɗi mi anda ko camɗo mi anda ko jejjitaɗo ɗum galle mabɓe Hamidou so ari wiira addanma ceerno a fotami jebde ɗum kaw Hamidou joƴani sakana anda ceerno mo addanma oɗon mbiɗa andi ko kanko e makko poti hangede kamɓe poti kaaɗi kamɓe jo koɓe ɓoccoɗe nandande on kay ko comci moƴƴo jogui sakkos mum gorko kay timmuɗo kay o kay mi anda ko jamatere mi anda ko banquetaire kono kam o om jiimi kam ko joom kala ko wawi wonde kaw a fotani nadde e ko Hamidou nannatama tawata a tinnani yimɓeɓe par ce que Hamidou aɗa andi jikku makko e aɗa andi rafam o mi yiiɗa yo jaari tinno andi rafi o mi misella ɗum wona gorko kala ko wawi hen wonde kala ko wawi hen wonde min an la ferme wa yow onon ko minen ñohoton an homo ñooma min ko ha jamen min kalata an deedaɗo mi ñooma kaw kala ko wawi hen wonde kala ko wawi dalde mo guila subaka ha kikiɗe min hande so no wiye hande mo ɓurɗa ɗo jidde galle ko min par ce que an e nena mi jiɗinima e baba te eɓe kewi wiide kaw woni nena wona min hande komi afama komi ƴiƴam ma kala ko wawi musde ma aɗa wawi noddude kam hay sa wawi yewtidde hen e joom aɗa wawi noddude kam jewtida e am e ɗum so mbi enen pat ɗum ɗum waɗi temps ɗum noon waɗi mbiɗa wima ene mbawi wadde dewgal men less tan tawa gottinani dewgal less en dagui non sa welama mi nawma hen ceerno namɗen ɗum tawi en dagui mbaɗen ɗum less pourquoi pas dewgal less min an a waɗani kam assumé a sornan kam walla yiiɗa yimɓe tino min mi famani parce que c'est comme si gonɗa koye ussude mi en fait par ce que kuccitayam debbo baɗno mbami ni mi aɗa waɗan ɗum dewgal less ɗum hol sens mum debbo kasi fini less e yahata ko galle gorko mum lesse hon mais wona dewgal less ɗum waɗate noon ko mo mbaɗa assumé gorko mo suusa resde walla joguiɗo rewɓe ko on waɗata ɗum mais an mom an ko nannuma e ɗin affaire uji non mi ala e ɗum an d' accord mbiɗa yii affaire o welanima quoi bon proposition tan wonno tawi aussi a yiyani hen hoorema jafɗa quoi ɗum ala caɗele ƴeew yalla seeɗa wima aɗa jungde ɗum aɗa jungo yewam de ƴeew ɓurmi haydara ƴeew ko jiɗɗa ko min ɗum mbaɗi min accata yiddam joni tawtama yidde ma par ce que noon min woni jiɗɗo mbeɗen aɗa yiɗima kono min mbeɗa andi min ɓuuri yiddem an ko jiɗɗa ko toujours ɗum woni mbaɗimi ko somi yii hannde so jari poñje hannde babam o jagga dato mi poñat ko comme ça jaggen dato mbaɗen mariage o hanti yawta mi armi hoɗɗo kono garal gallamen kam accir noon si taptanare komi yagiriɗam noon gallamen welani wonde te gallo gongo joga ɗum aɗan gallo babam jeyani mawnum babam goto jeyno ɗum sanki o ala ɓiɗɗo faami o ala debbo babam roni gallo te min sin sagam e gallam gonimi
gallem jeeyini mo horam taw debbam don wala afani yer ala pour musu quoi bama fintan wi ma ka huwer ka bo joni min jogi ma min jogi debbama min jogi bingal ma dum musu quoi afani min arbom wondema pour ni dum quoi non min bi ndir fama sax bi am situation mo ndayo tu min mom sinu ko sagam to yumay bamma gol do dal lim mom do kay neddo kalko jinnama mbay wiide ko jinnama tan wala parce que ko goddo wiino ma non mettuma meta ko jinnama ndiyam ma non dum wala hay patti mais min mi waawi wiide en lesdira ha para dara jolo do e gallam encore c'est comme si mi resa dum min ala am sens min jogani ham sens hay sey luunan kam suudu bada ham hen min ko dum buri parce que dum woni on fierté am hay sey ko suudu wodu luuda gonmi hen burani kam lesa hammi heddo e galle hen dum ala sens j'aime pas ça durant suino ngay jagda horon man jagda tan ça me date déjà bien dans une semaine do yom pefa alors hub horu wala ma ci wayra huba non hey Hamid left der galla be wata Hamid wata wala nan ba bandal babe hey babe what aga ci ka okam polon ya ko cher okam it babe ba bandal ko he ni dira ko sumin da do jule ma ko ko be boccion babe wala sawlu ya himma wala sawlu so ya himma wala sawlu so ya himma babe mi won tagro amana bone ma hangana ngara hey wopi be wopi sawru awari kam yo Hamidou ko an woni gorko jasto Hamidou an jaati e nder nawleɓe ma Hamidou subaka Allah mo pinɗa fof aɗa ɓeydo hollirde bonande ma Hamidou an wawi yaade jaaha mbaɗa feere ma biya kuuma ngara ala ko mbatta sonaɗa funta kawam aɗa ñaama halis mbiɗa haala hanki jemma ala fof ko on mbaɗanimo an Hamidou an woni an Hamidou an boni ana jarani hay andude sukkomi ma an ka kuybere ka sukko an jarani hay andude hey wopi salmade pasam fisikere hey wopi boyam e mi won terwa do o kew dolde o kew dolde ho ngati cerno mo ngati cerno walla fu sawrne ala mi won terwa cerno Burkina yo adder min kon adder Burkina babe adder Burkina woni hodu met piamen Burkina ay jalta gal ñaw werre aha champion barke rasulullah salama taydo ko an jibini billahi hay goto yawta kon kono ceerel dedal gon nder galla men halkami jarama de wallahi jarama lappude jonan su yima jekutat horon dat jagata dans une semaine do e yontere am janani kena wadda jidim kala dum e pular alet wala aset altine mi wite pular altine altine woni won lundi ala anda do pular parmi dum mom arba hala mo wite parmi awa diam e badde anka jeri tawana jeri Womba lo du men hade so awon dem bam so awon dem bam no so awon dem bam e ko da degde donc kay so no debu bon kalis de bal fam mi lig yaay e jona yiri ngam kalis no mi yira ka wa ma wad li jënd kalis kay après jiggo en yata bal tele mi ñewno pum non man kalis jiggo e wala min defta dum don de barkal mi defta jiggo ko mun jiggo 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 mo he wa jiggo
bandal mala kalis galma ala les hay dara la jigge mala tep jigge bidi ko won ton bidi ko hay dara la barkalla hay dara la sona feri bari ngon don wa de bal fo mi ligi ag mi mala bal joy ma la jega ma tar mala kay mala jiggo ay bandal baltati mi je babira do tout kam xay baltati si balla don ni maren fena ma am ke mom namno kalis barkal mom namno kalis alal sedi bandal billahi bandal jikkal eh wadi pulagu men wadi pulagu men wadi ko pulagu men pulagu men ke wadda ya wadi pulagu wadi pulagu men ko mi ñagam si ballo ñu ngar si ballo ko mo jigo ar tedde ko ar tedde ko reedo no mi ko mbir mawdu ngon non mi wadi mbir mbadi si progal dum wadi ar tedde ko reedo jodda dum fom pa jigo ko reedo ñugda bandal jikkal yo wala fer jon kal jo ar hay se portable ma won je portable mala portable ala portable barkal mala portable bandal sibal wa yafram sibal akum baraw kom ñaginam yafram sibal e fan mon ma ande rek gonda ko legal gonda ko legal wala ko tur rek fan mon ma fan mon ma mo la barka yow